do hal da do han e horam kame jul do ketti do halam shaytane kunti mangurundam hedo waju siftor de jomam hay jul do hul allah jomam hul allah jom men ko goto jom inde noddu monoto jom haaju dismo bohumto wata rendi din bo he goddo ka do woroka ko jom men tagado hul tatdo mada konitin no rewjo mamada a'udhu billahi samiyal alim minash shaitani llain arrajim bismillahir rahmanir rahim wa sallallahumma wa sallim wajid wa barik ala ashrafil khalqi wa azzil mursalin حبيب إله العالمين سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين ورثة النبوة والرسالة الأئمة علينا وعلى الخلق أجمعين اللهم وفقني وجميع المستغلين بالعلم والعمل الصالح واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم يا الله بسم الله الرحمن الرحيم مسبي جلب تد بكتي انكوبه مسلمنا مولا خوفي كوبل جوراما ادن الدنا يسلمنا لدي مولانا شيخ الشريف محمد علي هدر ادن ياغنا مو الله سبحانه وتعالى كسل اندينك كانكو ادن دانغال بسمودا مكو كو هوبتي كو هرتي فوف سدوم بني مسبي جلب تد ب مدي اف نونو فيبي نو فيبي مي وايلينو ارده مودا مي توبي نو فيبي مي توبي نو فيبي نو فيبي e tobere de biire de miidi hollude ko wonde me de yidi sansude meto jangugo gol wonno fiqhu o ta en fuddino magilatu njulu en jangi en jangi ha en yottima danaka ibadatji din fof en jangino di woni ko neddo soholta ko en dewal makko Allah tawa mo jarribu reedum e der nyalorma o walla e der lewru ko famdi fof hay sindo ko laalu walla laabi didi en rewino eden tobbe fof e kubal kono ha joni mi seerani me de heba namde ko dum wadi mi wi'i ha joni do yomi jabaade namde de yomi artu e modon e tobbere kala mi watta dum namde mi adda namdan gal mi addana dum jaba be hay sindo ko tobbe didi walla tobbe tati tawa halaka kadi mi etoto ha halaka wasa wonde ha to hala jutka tawa kala ketti an ko be wawa dum hettorde naftoro dum e no buri webtirde inshallah tabaraka wa taala no jeya eden namde woni nandal gal hebden to privé taw ko neddo meden goddo sehil meden namdi en dum masha Allah tabaraka wa taala kun landal mangal faida o wi wonde chef mahi en jangino wonde nijea e ko waddinta lota gol longal ko wiete ko janaba o wi en jangino kadi wonde janaba heborto ko neddo renda e jom sudu mudum wala renda e jom galle mudum ha mono foma be meeda e goddo o manam sunninande mabbe de didi yitta yafano don kam e kongude di e wonno non ko dine dine ala kersa o wi ko dum wino den wala mani o yalta en danke o taw kala no mani o wawi yaltirde foti ko lelido hoydi wala ko o kanko tigir provoke peut-être ko mijitido wala ko fijirdo hore makko hay sindo na ko dagimme o fijirdo hore makko ha mani o yalte makko e o wi joni non ko ko wiete don ko mani yu ndiyam dam don tawde wona dan tan yaltata e gorko ko honno dam don ndiyam wawete certinirede certindirede e ndiyameje godde yaltade e gorko ode o wi tawde wona ndiyam mani yu tan woni ko yaltata e gorko joni kanyum gorko o ko honno o wawirta certindirede mani yu o ko yalti e makko ko wi e dum do ko mani yu wala dum do ko ndiyam goddam ko wona mani yu e so tay woni goddum ko wana mani yu ko kadi eno hatojini lotanede wala eno hatojini labbinede manam comme de art dusni so bawli o geni o lota awra makko e wala hatojina jababu e mudumo musibbe julbe teddube mani yu ko ndiyam danajam tekkudam yaltadam e gorko saga o yottima e hattirde e belendi den o mo wonda e gor e debbo walla nden o mo mijito hattirde welende mandeje makko di mande aranire ne wonde ndiyam dam so dam yalta dan yalta tawa dan dunyudira yata dafaqu fi khurujihi aw inda khurujihi to bere dida birende wonde ndiyam dan dan yaltitta ko e sahawa plaisir burdo welde plaisir jika hattirde plaisir ko ton o hattata ha o yaltina dan don ndiyam non e wonde so ndiyam dam yalti kadi bandu makko ndu ronkat o wona neddo feble manam neddo ronkudo on wattu don waano no tampini seeda ko dum do woni ko wiete ko maniyu kanta wi gongol
eske ko wona mani ko eno hatu jini e labal wala ko mani o tan hatu jini labal dam ndiyam dam halu dem do joni dam duñundira dan dam yaltida dan e plaisir dan yalta dan dan tan banduma don du fof ronka tampa dan don ndiyam ko dam wi'ete maniyu si neddo yaltini dan don ndiyam e makko foti ko o hoydudo wala ko o pinal wala ko e pinal makko woni foti ko kanko e debbo wondi wala ko kanko e hunde wonde go wondi ko wana debbo foti non o wondani e hay hunde wotere ko juriido tan o micciti ha dum yalti makko yo andu wonde o foti lotade longal wiete ngal longal janaba sellatamo sellatande o rewa alla e kala fason dewe alla de si wana ciagal o loti mangal don longal don so tay non woni ko wona dan do ndiyam ko yalti siko maziyu siko wadiyu siko waziyu e kala ndiyam wawda hankande yaltude e gorko tay woni wona dan do yaltire to awra makko do ndiyam so yalti e gorko tay woni wona dan do dan halden dan do joni dan don ndiyam don ko dan labudan tahirun wala ghusl fihi wala tatheer dan don ndiyam ko dan labudan dan ala longal so do wela hay ala binta horema si wona tawa ko ko ardi e bawle sonata ko bawle ko bolle tan yaltina hen so ko bawle non bawle kanyum kadi non mari nyawre mudum kanyum kadi ko ma labbino da lota awra o kono ala lota ko longa namdal dida bi wangal kadi eno disi nandude en namdal aranangal si wona tan wonde ngal do pati ko enen rabbe o wi so tay woni likidji fofof yalta didi e awraji nenirabe be ko di labudi wala won hen e majji eno waddina nenirawo pour o loto longal walla sah ene waddina wonde chumchi makko di sobi walla kanko tigire warma ko sobi ko ma o yaha o labbino hore makko kom si tay woni ko bawle ni yalte makko musibe julbe teddube dendangal likidji yalta didi enene rabe be di fofof majji ko di labudi hatojina e labbino yagol ni ndiyam tan labbino da awrama da o walla wi'a ada wuppa chumchi ma di ardinda di hato jina e lotago longal si wona ndiyam e jididi ndiyam goddam dan woni maniyu dam dan yaltata ko sanga de neddanke o wondi e jom galle mudum wala woni eno miccito wala lelli hoydi wonde eno wondi e gorko ha hatti e hattirde welde mudum ha o yotto e hattirde welde belenda belegu wonde golgol hakkunde gorko e debbo ko don dan ndiyam do yaltata dan do ndiyam do so dan yalti kono kanjam ko cewdam seeda wona dan tekkirane no ndiyam gorko woni kono so dan yaltata ko dan duñundira kanjam ne kay dan yalti data ko e hattirde e wimbelendi plaisir weldo machallah e wondude e tampere bandu seeda dan non kadi si dan yalti makko kanko nenirawo o lototo longal don ndiyam dida bindam woni bawle bawle non kay ne de andi dum bawle o kanyum ni so yalti e makko foti fandude fo ko o loto yar awra o salligino pro o wawa rewde Allah ko wona dum do ko kala ndiyam ko wona bawle ndiyam kala ko wona maniyu manam ndiyam remplacer dan dam maniyu to gorko woni e makko kanko debbo ga dan halen dan joni dan taway dan fofof ko dan labudan hato jina e lotugol hato jina e labbinagol hay hunde wotere Allah dan fofof ko dan labudan Sheikhna Sheikh Mahi Diallo baran den darso ko fari e longal janaba masha Allah Sheikh Mahi darto leri wadi fayda min beltima hen feen feen si wona tan meden tan jidi burta men labbina den seeda tobere ne insha Allah rabbana de wonnode a hali do mani o a hali men dal hodam ndiyam wiite mani kare ma ha min fami don joni a wi si ta woni janaba dinin tan wadi neddanke o tan donc mbawara wadde haydde wal Allah gotal c'est-à-dire min bo wawata julde bo wawata horde bo wawata nangude deftere bo janga qur'an jiddum mi tan lamdade cheikh mahi est ce que non dans ce sens là c'était woni janaba dinin tan waddi neddo donc hay astaghfirullah wala salatu ala nabi wala jangugul qur'an taw ko sura jidi bo hunji est ce mo way jangude wala dum don fop bo wawata dum wadde min e hore am dal mi do humpa dum dal insha Allah est ce que di way wonde est ce que si tay woni tan janaba waddi ma neddo o tan hantin hay huunde ala ko mbawata wadde ko batorta Allah tabaaraku wa ta'ala sayyidna ali ma sha Allah minani namdal madangal woni namdal margal faida ko adi ko fof woni neddanke wondudo e janaba won e kongudi en wi'a eno harmani mo jangugul qur'an kono ko buri hen tabirdu ko ko wonde eno anyanaamo jangugul ayaji qur'ana ko alda e memugul qur'ana o jangugul ko buri ayaji jeedidi
nin ayeji jeedidi kadi ko okka hen ko yo jangudum tawa wona e surat jidi tawete eno hen aya mo tawete sa jangi on aya asujjat forsa ko ma sujja e kadi din sur din ayeji jeedidi di o jangata kadi taw ko sanga kulol o mo huli hunde o janga par example ayatul kursi walla o janga laqad ja'akum walla gotum e suratul ji nasi ma dum falaqi fi rentragol dum molitragol dum alla molitragol dum boneji moloro dum sabi alla quoi so tay woni non ko bangal wiide astaghfirullah ma dum so tay woni ko bangal wiigol allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammadin dum tanyum hay batte ala ko woni hen endo sellinde joomudum wiyata astaghfirullah endo sellinde joomudum halata inde alla kalande o wawi halde eno sellinde joomudum julata nelaade muhammad sallallahu alaihi wa sallam ko woni san eno harmani mo de o memata inde alla madum o mema inde nelaado alla madum o mema inde goto e inde annababe madum o mema inde goto e inde a'immatu ahlil bait alayhi musallatu wassalam woni fuddi imam ali ibn abi talib alayhi salatu wassalam hayyuti imam al mahdi jallallahu ta'ala farajahu sharif mo way don halde inde mabbe de mo way wiide allahumma salli ala muhammadin wa ali inde muhammad o wi allah agasi wa ali muhammadin dum ala un problem mais si muhammad windama do wala nuh wala ibrahim madum allah madum muhammad al baqir ma ja'far as-sadiq no harmani mo jotta jungo makko go o fawa e hore den don inde don sabo himo wonde janaba ko wono kom no harmirani mo non jettugol jungo makko go fawa e hore qur'ana wonno qur'ana ko hala alla fi tiddingol hala alla kay tiddingol alla e annaba makko be salawatullahi wa salamuhu alayhi majma'in mede burda minade ko dum do wonno namdan gal mi etike ha wono do so tay wodi ko heddi hen kadi mede hatto jinne be tenne de yajnane den inshallah mami arte mo do sallallahu ala khairi khalqihi muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahir ma sha Allah e wallahi response weli leri wadi fayda no fewi joni ko ma jafra men ha joni sheikh mahi neddo janabo heba dum adi ko wattu o yonde par exemple ngin fana o jom on peut-être wala on sait jamais quoi ko gollodo di matin ha kikide e der nyellal he mo jogi wattu dum watta pause mo heba pause mo amru fofo seda exemple ngo keteni mo yaha mo daano e der ko mo daani hen ko Allah wada mo hoydi ko e der ko mo hoydi ko non mo finti mo teni e janaba waddi mo kono tonto mo yahi gollode to wala nokku dum wondo mo wawata hebde no mo lor hora janaba wawata hebde no mo itira chobede gonde he makode on don joni mo wawa julde wala mo wawata julde ko mo pa wattu o yawra hay sa woni ko jemma mo arto tan on sumari to mo loro e janaba yo mo yoba wattu wala ala mo ni wawi salli gade malgre mo ni ta wondi e janaba mo salli goro non mo totta wattu o simbo arto ga galle tan bon mo laara hono mo deta saranje o hedon mo yoba wala ko nandi hen wala do o kam ala bay tan janaba o hendi hebi mo boran donc comme hay hunde bo ara hen wadde han kadi alhamdulillahi rabbil alamin sidna ali ma sha Allah minani namdal ma namdal gal wadi faida ma sha Allah mais sidna ali o don neddo ma nagu balde jodi kanko e liggetal kanko so le ligedo o ronga o wata wasde hoydi tare don kanko ala problem ma sha Allah ko non eno way wonde eno way hebde ko wona dum kadi ni no wayi hebde goddo no wayi kadi yaade ligge ni heba pose mudum tawa waddani galle mudum yaha pofto wonda e jom sudu mudum wonda e jom galle mudum ko goddo fo anda e no wayi hebade e nyaawore nde woni sitay woni o hebi on janaba kanko to wondo o wawata lotade tan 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 ha ekoteji di fof timmi webata non sednaade kono woni joni e hoddiri wonde hay nokku ala to wawi yarde ha o hebano lotori wawata seldude no lotorto tan o eno juuti so tayno jettirda ni fana joni fana hande hande eno yona gila 1h30 fana o so yoni gila 1h30 tawara o mo heddi don ha suko o wattu do joni o mo heddi ha hedde 18h30 parce que o wattu futro ko 19h do woni yonde ha hedde 18h30 tan hoddiren ha wono dum
so tawi woni ko e oodo dumune do o hebi janaba o habboto so hebani hay hunde ko wawata lotorade hay nokku en hoddiri wonde fof alaano wadirte paske namdal magal ko don ari o heddoto o mo wonde janaba o o julata taho o fada o ndara don ha hedde 18h30 o manam ha hedde 18h15 eske o wawata hebude lawol no lotori so tay woni ha woni 18h15 o hebani lawol no lotori woni joni waktu o juguri yaltude taw o julani sabu o mo wonde e janaba den hankan din lotagol e salliginagol fop fukike mo o wawata lotade kono o wawata kadi salliginade me joni o sottata ko o yaha e tamamuye o tamo remplace gol longal gal manam ko fortno lotade ko après o tamo pour julungu o jula ko dum woni nyawarnde hande ko dum do wonno tobbere meden de wa sallallahu ala khairi khalqihi muhammadin wa ala ahli baytihi at-tayyibin at-tahirin qur'ana janguga ma da ya den ta waqtu jijo mam hul alla jango ama yata an kasbu gol ma da ya wat sabulande da fof a jaboto e ko golluda fof a halata o nyanno won ballo jo mam